ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni tottago talla maka dugo bo tanda melga Mauritanie melga Mali ko on waktu yoni hato suwayna kame hoore ñiiwa e nder galle ceerno Sarifa Amadou Oumar to hoore ñiiwa e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal ñalawma hanke o caggal nde o fiila lefol laamu leydi ndi woni président Bassirou Diomaye Faye ko kikiɗe hanke o suuɓi Ousmane Sonko woni hoorejo jagorɗo e gendi leydi Sénégal ko ɓoyata ko ma on sakto gouvernement muɗuma to leydi Mauritanie jagorɗo golle kame heblo gendi ɗi woni Zeynaba Mittou Ahmeda holliri ummini heblo mango no fewi ko ene tolno e ujunnaji ɗiɗo suka woni ko fanditi heblude taw ko sukaɓe worɓe kame rewɓe kala gam haɓanade jonde wasam gollago ma en ketto e kabruji men musidɗo men Alhassana Oumar Mbotia to leydi Mali ko opération koñinkoɓe leydi ndi waɗde toon to Janka Bogo taw koye nokkuji ɗi mbiyata tan cali kame tan Ali tan sambaji ɗe nokkuji waɗi kene tolno e 17 neɗɗo mbasi en pittal men dabeje kewɗe goni ko nawa toon to Guinée Conakry landaji lundo e rima général Mamadi Doumbouya ɗo he nayi capantate goo lewru décembre yo totti laamu ngu juuɗe civil en ɗon de transition makko siltata kabruji men manayna to Côte d'Ivoire Uganda RD Congo Soudan ma en jaha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم باتاكي جام غوندادو تشيرنو سريفا أحمد عمر تو هوري نيوا الحاجي دمبا هولي جالو كو كينما دوتيدو مريم دمبا هوليا ko keynuma duttiɗo Mamadou Demba Houleya ko keynuma duttiɗo ceerno Ahmadou Tidiane Diallo to leydi France ko keynuma duttiɗo Habsatou Diawara ko banum debbo duttiɗo to Williams Amadou Diawara to France ko ɓiyuma duttiɗo Abou Diawara to hoore ñiiwa ko ɓiyuma duttiɗo Saydou Diawara to hoore ñiiwa ko ɓiyuma duttiɗo Fatimata Demba Houley Diallo ko joom suuri mum duttiɗo to hoore ñiiwa Alhassana Samba Houley Diallo ko baɗuma walla ko kawmuma duttiɗo ɓe ndendi kamɓe kala aɓe ngullo dendagal bandiraɓe julɓe kala dendagal hoore ñiwanaɓe melganaɓe e ko taari ɗum kala ha to Williams naɓe kala wonande malinaɓe kala e Mauritanie naɓe ha faynma Sénégal kala aɓe ngullo ɗumen jaltugol aduna musidɗo mabɓe biyetenoɗo Amadou Moutar Diawara on noon yalti aduna ko talata hanki o wira ɗon ɗo hoore ñiiwa ɗo jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe e gardugol ceerno Haabou Dieng nelde duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannomo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala yettinɗo hen wullal ngo ko ceerno Ahmadou Tidiane Diallo taweteɗo to leydi France. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji laabaɗo listihar kumpitiɗo lasrari jabanaɗo kuɗol guittowo humre kala. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko bindowo kono kadi ko kumpitiɗo listihar kame lasrari kala guittowo humre pewnowo dewle an ɗaɓɓowo laamu ɗaɓɓowo golle kono ne kadi jiɗɗo ɓayde to banggue dañal kala sa jokkodire ceerno Ahmad Tidiane Diallo ma a wi alhamdulillah. ceerno Ahmad Tidiane Diallo ko wittiyanke to banggue leɗɗe cafroje yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ha tenti noon caɗele gorago joguiɗo fibron kono ne kadi mo seyɗani memi jano barogal kala mum fo sa jokkodire makko ma on jewtu hen ko yaaji.
ceerno ahmadou tidiane diallo holto o tawete hande o tawete koto paris lamorgo leydi france saydi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 mbaɗa 04 04 66 27 kanko ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji bas makko ene tawe to dakar lamorgo leydi sénégal woni ɗon ko musidɗo makko ceerno abdoullahi diallo saydi jokkodirde on mbatta ko 00 221 77 714 94 15 walla so tawi gonɗa koto rosso e dagana kala jokkodirta koye musidɗo makko ceerno ahmadou dia on noon ko gorko mo leeraɓe mbatta ko 00 221 77 77 537 79 28 musidɗo makko giɗo makko miñi ko ene wiye ceerno souleymane diallo ene tawe ɗon noksoɗa on noon sa jokkodiri e makko ma heɓ tonggode oɗona kanko ceerno amadou tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene wiya moon ramadan moubarak kono kadi omo wiya on yo en tinno e lewru allah teddundu gorel te ko haako moƴƴo iwru ko en tokkore dinnoro gorel te noon holliti ko jaadiɗo moƴƴo hakkunde mum e jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe gorel te ko haako ko ganduɗa ala rewam ala effet a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te ko kawis allah mawɗo tan woni e muɗuma a neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde endam koyɗe musoje neɗɗo ɓuutowo nonne kadi joguiɗo caɗele colexorola ko nonne kadi avc karƴak mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum kala sa jokkodire gorel te ma wi alhamdulillah gorel te hewɓe joguiɓe caɗele wofde kolliti jiitima hen koye mumena keeceje musoje koye musoje kono kadi ko ɓuri en hawnade on mo nangata taare holliti yiitima hen hoore mum ha tenti noon ɓen yanoɓe barogal kala gorel te sa yiɗi andude ko jangta e mum ko jahata koto internet to google tappa toon www point gorel te ma jangan hoorema kala ko gorel te safrata kala gorel te sa yiɗi jokkodirde e tonggode muɗum so tawi gonɗa koto risa tola e ko taari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno yahya ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni madina gounasa jokkodirta koye amadou samba lo 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto galoya jokkodirta koye aissata touré 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto marché aslem jokkodirta koye mamadou demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto pikina jokkodirta koye amadou isma ndiaya mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto marché boubes ne tawi to dakar guédiawaye jokkodirta koye amadou diallo mbatta ko 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto france jokkodirta koye haruna gayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko kawis mawɗo tan woni e mum ala effet ala rewam ala haydara a yarat tan aɗa wiya alhamdulillah woni tan ko coodata e kala ñalawma ene ɓeydanoma ngaalu maɗa ɗum noon ko kanŋe piira sa sohli oɗon kanŋe piir holto jahata koto bijouterie concorde taweteɗo hande o to dakar lamorgo leydi sénégal bijouterie concorde hakkude Douala e Dakar are dow moɗon sa yiɗi humpitade oɗo henna bijouterie concorde holto tawete e nder Dakar jahata koto Parcelles Assainies unité 21 so tawi ari ha to Brioche Dorée ɗo walla ni monument Serigne Bara Mbacké sa jokkodire ɗeɗo henna tonggode a seere caɗele ha laaɓi
kanŋe ko faggondo mbaɗa e dande yonnuma jungoma jalba an kala jooɗa tene kadi ko haalisma tigui e kala ñalawma ene ɗeytonoma so tawi ko cakkaji kanŋe kala sifa hinde leñol cakka ka jiɗɗa pegge mum jawe muma kotone mum kala oɗo saaha sa yaɓani bijouterie concorde ma eɓen kollaɓe koɓe nunɗuɓe gonɗuɓe tene kadi leliɓe tafgo fewɓe juuɗe soɓe tafanima awde junggo ma walla dande ma a ñallaɗi yeɓede ha hiira bijouterie concorde ari e dow moɗon aɓe jogui wonande cuubuji moƴƴi labtuɗi joɗɗi juuɗi toon to leydi Mali kono kadi aɓe jogui lone sa waɗi guite ma tan an kala a yooɗat tene baraji ɗi ko haalis hoobira aɓe jogui montoraji luxe moƴƴi sa waɗi sammere junggo ma an hoore maɗa atinaɗe maɗa timmal manggal no feewi bijouterie concorde kotko hooba ha feewi ha garɗi ha yooɗi an hoore maɗa sa ari ma andu tigui rigui ko kanŋe tigui lalta fewna ha feewi yonnuma yonnanma kala kada sooda heena e ballala Mamoudou Baylel Sy sa yiiɗi jokkodirde bijouterie concorde mbatta ko 00 221 78 343 65 65 83 walla mbaɗa 00 221 77 703 83 77 walla mbiyen 97 woni 77 703 83 97 musidɓe tedduɓe bijouterie concorde e dow meɗen kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe njeslaare 3 avril walla mbiyana 3 seeto hitande ujunnaje 2024 yonti kumpital men e ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ha mbawon larde nate moon ɓosoƴe ko musidɗo moon Saydou Abouba jaɓɓotoɗen ko musidɗo men ceerno Ibrahima Saydou Kane no wowi waɗande en kala takkusana ma addan men actualité ji ko fati diine men taw koye gueɗe nafilaji ha tenti noon e jiɗaɗi ɗeɗo hen balɗe sappo cakkitiɗe lewru korka ceerno Ibrahima Saydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum salam wa rahmatullah ceerno ceer Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa en ñaganimaɓe Allah moƴƴere en ñaguima nde ɓe ñagonto en Allah moƴƴere yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e lahara enen e dendagal bandiraɓe julɓe foof sikki ala en garti humnude aadi mo gadodirɗen e julɓe ɓe en kaalino ɗo mbiɗen lewru ndu fecci koye pecce tati sappo gadano o ko yurmede Allah sappo hakkundejo o ko kafrangal bakkatuji sappo cakkitiɗo o ko rimɗinede e jeygue e ndeke noon en natani e rimɗinede e jeygue kala neɗɗo jiɗɗo rimɗinede e jeygue yo tinno dadugal fof ngal o dadino e lewru ndu ha heeɓi ɗo yo ɓeydu dadugal yo ɓeydu hen dadugal gongal kala softede nde o jogino e lewru he ha heeɓi ɗo yo ɓeydu softede kala darde nde o jogino e lewru he ha heeɓi ɗo yo ɓeydu darde saabu nelaɗo Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam yummen Aissata yo welede Allah wone makko o wi nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam so tawi sappo cakkitiɗo o arino kala no rewranno Allah e nder lewru he omo ɓeyda kala no rewranno Allah omo ɓeyda kala moƴƴere o waɗanno omo ɓeyda kadi so ɗum ɓenni so yiya jamma ari omo findina yimɓe galle makko fof kala hen kattanɗo julde omo findina ɗum weeyo omo juula omo findina sukaɓe omo findina mawɓe omo findina rewɓe omo findina worɓe eyyi ɗum noon ɓaade ko nelaɗo sa sallam ñemtinten nelaɗo sa sallam so tawi sappo cakkitiɗo arino e o wiyata ko lewru ndu ɓaade woni koye waynade ene yaaha so tawi endu yaaha aɗa andi jaɓɓade koɗo tiiɗani tiiɗi ko dusde koɗo saka noon koɗo mbaɗo hono ni koɗo mo ganduɗa so ari haɗete ñamde hanma yarde dusdemo nde e wona hunde newide jaɓɓade koɗo tiiɗani tiiɗi ko dusde ɗum nde ɗum no wadde nelaɗo sa sallam wi so tawi sappo cakkitiɗo ari moni kala yo tinno ɓeyda sembe muɗum e dewal Allah muɗum beeli ene duusa koɗo o
koɗo tedduɗo o duusira ɗum no yooɗiri eno feewiri eno moƴƴiri Allah jaɓana ɗum golle men ɗe yo Allah jaɓanen golle men moƴƴe ɗe o yaafo en ko perguirɗen ko taahirɗen ko ndewɗen Allah hewde e famɗude fof yo Allah jaɓanen ko taahirɗen ko perguirɗen hewde e famɗude fof yo Allah yaafo en ko ñaaguiɗen Allah e moƴƴere e ko duwiɗen e moƴƴere fof yo Allah waɗanen ko molɗen e worode e jaayiyaji fof yo Allah dandu en enen noon e dendagal bandiraɓe julɓe fof sikki ala musidɗo moɗon Ibrahima Saydou Kane ɗo e likseɓe gorgol gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma on jarama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ceerno Ibrahima Saydou Kane a jarama golle ma jooɗi peewi no feewi ɗo henna ko lowre ceerno Yahya Ly so lewru ndu ari wo jaɓɓotako wo duusata kono kadi wo rewetake hen hay ñalawma goto toon to Kaolack kabruji men e ɗemngal pulaar to leydi Sénégal hanki o hoorejo leydi keso woni Bassirou Diomaye Faye fiilama lefol laamu ɗum ko toon to jamñaji sikkada o wattidi toon to galle laamorgo to galle laamorgo leydi Sénégal jaɓɓimamamo toon wonande hoorejo leydi jaltuɗo hono président Macky Sall on noon hollimo gueɗe galle ɗe wattidi ko ittude kele galle ɗe fawi jungo mum ko ɗon wo duusi on hoore leydi jaltuɗo hakkunde galle ɗo on jokki yalti tawi noon diɗɗal yimɓe kewgal ene faadi ɗum toon to caggal galle laamorgo to ɓen noon jaɓɓima toon hono pakki hono Macky Sall jaɓugal payidirgal no feewi gam yettudemo e jardemo golle makko mantiniɗe ɗe o waɗi e nder gendidi leydi Sénégal ɓe duusimo noon ha to bowal laaɗi diwoje ngal polsiɗar Senghor ko toon noon wo ƴetti laana makko ndi woowa kanko on Macky Sall gardinoɗo leydi Sénégal ngam faadi ɗum toon to Guinée Bissau caggal nde o iwi to Guinée Bissau koto Arabie Saoudite ene gasa noon so iwi toon to leydi Maroc ha to Paris laamorgo leydi France ngam ƴettoyde golle makko kese biyeteɗo A4P ko wala ɗum ko noon hoore leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Faye kam itti laana ndi woowa taw ko laana ndi wawa ka hinde présidentiel tottimo kanko on hoore leydi Sénégal jaltuɗo yo ɗannoro ɗum o waɗira haajuji makko ha gasa o artira ɗum siftinde mon noon kanko hoore leydi Sénégal jaltuɗo président Macky Sall nde ƴettuno lefol laamu en 2012 nanne kadi waɗanno Abdullahi Wadda jaltunoɗo e laamu ngan sanga o itti kay ko laana ndi wawa ka présidentiel o totti ɗum waddi hen kene tolno e balɗe 15 caggal mum artiranimo firti ko Sénégal woni koye leydi a potala kamɓe kala koɓe neɗɗo goto kikiɗe hanki o noon kanko hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Faye hanki wo toɗɗi hoorejo jagorɗo makko woni Ousmane Sonko mo ganduɗa hanki waɗi discours mum holliti wo yetti wo jaari hoorejo leydi Sénégal hono président Bassirou Diomaye Faye caggal kay nde rokkimo hoolare toɗɗimo e poste wonde kay gardiɗo jagorɗe gendi leydi Sénégal wo holliti ko golle addimo kono kadi ko golle wo gollata ma o gollu noon maɓe daro kadi ɓe mbaɗa fodde mabɓe ha leydi ndi Sénégal a yiito hoore muɗuma toon to galle laamorgo to kanko président Bassirou Diomaye Faye o toɗɗima hanki o wonande aide camp walla mbiyen o toɗɗima hanki o aide camp makko tambiɗo nden kay kisala on noon woni colonel Papa Biram Dieye on noon lomti ko général on lomti ko général Mayse mo ganduɗa kam dusodirno e hoorejo leydi Sénégal jaltuɗo hono président Macky Sall kanko président Ousmane kanko président Bassirou Diomaye Faye hanki o toɗɗima wonande professeur Marie Townia oɗo saaha woni keptinaɗo jagorɗo taw ko kabina makko kanko on hoorejo leydi keso ko wona ɗum ko kadi o hestitini o toɗɗitima Oumar Samba Ba mo ganduɗa ko kolaɗo kuuɓal to galle laamorgo to gila tan e laamu hoore leydi Sénégal jaltuɗo hono président Macky Sall on wonno kolaɗo kuuɓal to galle laamorgo to kono on toɗɗama taw toɗɗima ko Bassirou Diomaye Faye ma o jokku golle makko ko wona ɗum ko noon ɗo mbatten kumpital men Ousmane Sonko nana heeɓo ko ɓoyata ko yaltinde listi ko faati e banggue wonande jagorɗe makko ɗe jogori gollodade e ndera gendi ndi leydi Sénégal keddotoɗen koye leydi ndi Sénégal gartaten koye capitaine Ibrahima Traoré woni gardiɗo leydi Burkina Faso windi hanki ɓatake faade Bassirou Diomaye Faye
mo ganduɗa hande o ko mawɗo leydi Sénégal on ɓattake woni hen ko yiddemo ɓeydude jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe woni hakkude leydi Sénégal kamɓe leydi Burkina Faso kono kadi o holliti omo duwono no fewi wonde hoorejo leydi Sénégal hono président Bassirou Diomaye Faye nde ɓeydata darde ko noonne kadi nde ɓeydata jokke kam e golle kala o duwanima ɗoma kam cuusal e sembe kala nde wawata kay yencinde ko yiɗi wadde nder leydi ndi Sénégal kala garten koye CNRA wonande gardiɗo ngal ɗon cetal Babacar Diagne waɗi hanki erago mum faade médiaji gendi leydi Sénégal nde ɓe dartinta hankadini kala ko fate banggue wonande débaji kami messasuji gaddoji mette e ƴettoje en e nder leydi ndi Sénégal kala beele yimɓeɓe kala ɓuura wonde jaam e kissala paaɗen koto Yeumbeul Sud tonne kadi hanki ko tana musɗo waɗi toon to Yeumbeul Sud taw koye leegal bittengal natangue noon ene tawi nder Yeumbeul Sud ko debbo ɗaninoɗo walla mbiyen ni jafnunoɗo ɓinguel mum gorel ngel duuɓi tati caggal noon o ƴetti ɓinguel makko dewel o nannoy ɗum nder suudu yidde jamfunude ɗuma no mbiyata jafnude ɗuma ko ɗon noon gorel ngel nde fili nde yiyani nene mum ƴetti lawol yalti galle gam yiiloyade nene mum dekke noon rewi yaade ari hay sara ɓundu ndu ganduɗa ɓundu ndu wona hippandu jooɗi sara ɗon dekkene gonga teɓɓiti nder ɓundu to naate ndiyam ɗam caggal noon nde yumma o yalti suudu woni yiilade ngela bandiraɓe kala gari walludemo yiilade ko nden o yiya omo humba e nder nduɗon ɓundu hanki noon ɓe noddi sapeur pompier nde ɓen gari jeltiniguel taw kam guella wurani oɗo sano gendarmerie udditi hen losko yañgo no fewi to Ziguinchor o weddi hoore makko koye ndiyam ɗum ko caggal nde o yi kay wonande gendarmerie ne jogori jaggudemo holko waɗi o dognata ko drogue kanko dognowo drogue o noon o weddi hoore makko koto pont Émilie Badiane taw koye ngoɗon maayo kanko on suka nottotoɗo MN mo duuɓi nogas e nayya joguinoɗo ken wona kiloji 6 nde o weddi hoore makko e maayo sikkanno ko wawi ndiyam o wawi lumbade ndeke yo o wona jaltaɓe ndeke won jaltaɓe ɓurɓe mo wawde mudde e lumbade ko ɓen teɓimo toon tottimo gendarmerie oɗo saha omo tawe e juuɗe ɓen gendarmeɓe gendi leydi ndi oɗo saha teska ko nguleki mawki no fewi to Matam Tambacounda Louga Kaffrine Kolda ha e nokkuji goɗɗi kala holliti ɗum noon ko ANACIM taw kadi ganduɗa ko cetal tammigal ko fate banggue ɓeto weeyo wonande gendi leydi Sénégal ha oɗo saaha mo gonɗen 46 degré ɗo darɗa kala ɓiɓɓe nangue jiyata ko waɗa ɗum ko noon ɓe erima hen nde rentoto no fewi gueɗo hen nangue ɓen joguiɓe diabète moƴƴani mumen ko noonne kadi insuffisance rénale moƴƴani mumen yogay ñabbuji chronique ha tenti neɗɗo so yi ha ɓooyi tan wonata koye fahde joguiɗo caɗele fofandu kala nde rentoto nde tawno so wuuli ha ɓurti becce cukkata donka fofde wawi rokkudema hen caɗele mawɗe no fewi jeheten ko tan to wuuro teddungo Madina Gounass taw yin toon musidɗo men Amadou Samba Lo julde nde ɓattima kono kadi tawere ɓe nana ñoota Amadou Samba Lo holko kewe oɗon fannu toon to wuuro teddungo Madina Gounass. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullaahi Saar mi salminima kadi mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓe fulɓe andudinma. Sar Abdullaahi Saar ko jiɗo julde nde hankkadi natti hewde ko yontere so heewi walla balɗe 6 ha balɗe 5 wadde noon ɓe no ganduɗa ko jannankoɓe woni dartirɓe ñotol ɓe kolli oɗo saaha koye promotion mawɗo ɓe goni oɗo saaha golle mabɓe ɗe eɓe jiiten ko hano hannirta niyete ɓe hen kodiri kañum gam oɗo saaha mo kalten dartini jaggude ñooti janani nde wonno sa reerɗi ha ɓurti aɗa jagga ñooti janani ɗi ha ɓurtini te noon jomum sohli kakkon ɗo e iidi o wadde noon kala hen mo heɓani ɗo iidi o wadde wiyata ka jafima ɗum kadi wonde caɗele hakkude ma on client ma hakkude ma an ñotowo ɓen kodiri kañum gam en mbawi ƴettude kono ma kalne jomum ha laaɓa ko tante sens ko jogui ɗo ene heewi so woni gasi ɗo juuɗe ɗum jinmi so gasani ɗo juuɗe caggal juuɗe keɓota kala jomum ha laaɓa kala ko ha wadde gam to jomumen andi ɗum on kaldin ɗum wadde noon ka fuɗɗo koddiri so allahu lamɗo jaaɓi ñootodi ene garda moƴƴi kono kadi eɓe ñoota so allahu lamɗo jaaɓi kono kadi eɓe jogui fedde mabɓe kamɓe ñootoɓe nde wuuro ngo ɓe kondiri wadde ko ceerno rentinnoɓe ko e ko ceerno yamirtaɓe ko banggue ñootodi kala garɗo ene ñoota ni yo ñoota ñootol timmugol ñootol moƴƴol kono noon taw ko ñootol jaadugol e sunna neɗɗo hoto jaɓɓo wonde ko wiyete koltuɗo kolɗo omo holti
kono kadi kokolɗo omo holti omo jogui comji timmuɗi ceerɗi machallah kono kadi kokolɗo so o ñooti o ñorata ko comji paɗɗi huccuɗe e makko wadde ko ɗum kadi ala gartam wadde noon bandiraɓe kala oɗo saaha ya garta oɗo Madina Gounass ene hombi ene yaaha nde wonnoga julde nde fandima Sar Abdoulaye Sar ko musidɗo Amadou Samba Lo ɗo e Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Sar Abdoulaye Sar. Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi awdi kumpital men ɗemngal pulaar e nder gendi ndi leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie erima communauté erima comité international ko fati banggue dartingol oɗo henna génocide bonɗo baɗowo e ɓesguji Falastine naɓe gon erago noon waɗi ɗum ko Housseynou Wuld Daya waɗi ɗum noon ko toon to leydi Égypte taw kadi koya Ligue état arabe mo islamique jonde mum toon to Égypte ko toon wo eri wonande oɗo saaha mo gonɗen pittali kewɗi kay ene guitte ɗon ɗo Gaza ha Farma Khan Younes ko wona ɗum ko kadi heege manguene diñi toon ɗon ka ñawɓe e mayɓe kala banggueji kuɓeje nana nder guita way tan kono wuuro jinneji ni walla nokkuji jinneji holliti noon ɗum ɗo henna kay foti ko dartade ko ɓuuri yawde yaccade ɗon wo eri windere nde ɗum ɗo henna kay foti moni kala ko haalde hen beele ɗeɗe henna gueɗe ene darto to Mauritanie jagorɗo heblo gendi leydi ndi taw ko heblo garɗugo yaadego jamanu woni Zeynaba bintu Ahmed oɗo hanki waɗi erago heblo ko fati banggue ujunnaji ɗiɗo suka hakkude debbo e gorko taw koye fannuji certuɗi woni hen koye bâtiment woni hen koye gueɗe goɗɗe kala ɗum kala noon fandare nde ko yidde haɓade jonde wasam gollago état motorisé moro wonande pelɓodiral bannogal toon to Sakkata kene foti wonde jeeyo ɗaccitama hen gendarme ɗaccitiɓe ɓe keɓani yettoyade toon to justice ɗum ko caggal ɓen jiilotoɓe kanŋe eɗen pelɓodire baɗɗe toon jaɓɓoɗen kabaruji men gendi leydi Mauritanie ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbothio mi salminima. en calmitima Sar Abdoulaye Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV ko noon kay e dendagal hettiyankoɓe buuɗal yurmede kabaruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani o arti ɗo e laamorgo leydi hono Mauritanie umorademo toon to leydi hono Sénégal Dakar laamorgo leydi ndi gam tawtorede hono piilgol taw kadi ko lefol laamu hono Bassirou Diomaye Faye piilaɗo ñande ɗiɗi lewru kay avril ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi caggal ɗum o wawi kay yewtide toon e nanda makko biyeteɗo hono taw kadi ko général Mamadou Doumbouya mo gardiɗo hono leydi hono Guinée ɓe jewtidi hen ko ƴellitta kadi ko jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗɗe e wondemo kadi gardiɗo kadi hono dental taw kadi ko leyɗele Afrique e wondemo mawɗum men ɓe jewti di wona e ɗen gueɗe ɗo ko jagol kadi ko leydi hono Mauritanie ko yoɓiti e awo Mouhtar El Ousseynou Lam ñande goo lewru avril ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi o jaɓɓima toon to gollorɗo makko to joɗaniɗo ɗo taw ko leydi hono Égypte fandare nde kay ko mom moƴƴinde jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗɗe ko fati e awo RFD ko landa politique mo leydi hono Mauritanie wiyete noon rassemblement des forces démocratiques ɓenne kay mbawi kay uddude golle mumen ñande altine goo lewru kadi avril ujunaje ɗiɗi e nogas e tati e sangga kikiɗe liggueji mbaɓe ɗi caggal de arti nde taw kadi ko congrès extraordinaire mo mbanno kamɓe fodde kono balɗe tati gam kay ƴewde kay landa mabɓe ka no siforini nde tawno koye wuuteji kono faya ɓe mbawi noon ardinde Ahmed Wuld Dada gardinoɗo landa ka yo jokku golle makko e landa ka mate kay aɓe mbawa kadi ƴewde kay heblanade kay wuuteji kay baɗoji kay ñande kay lewru juin ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi gam suɓade gardotoɗo hono leydi ndi hono jeeyaɓe fedde Iran ceppi yesso suudu gendimo leydi hono Mauritanie gam wiide kay guittugol heɗɗawo woni immunité parlementaire mo Birane Daoul Abeid yo nattu ha laaɓa ɗum noon alay saago on heɓta kay kadi gollal mum wawa kadi jokkude kono o golle mum Sar Abdoulaye Saar ɗo e wertagoɗo leydi hono Mauritanie guleki guiɗey ene jokki kay wulde jaw no fewi nde tawno yimɓe ngol koye lewru yurmede nde koye balɗe cakkitte goni kono noon dey fuɗɗima kay wulde ko wiyete jawko
ko ɗo kabaru men e ɗemngal pulaar e nder leydi Mauritanie oɗo kaɗɗen hen taw wonno koye dande musidɗo mon Alassane Oumar Mbocum korko mo sanɗo ngam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbocca aɗa andi jawɓe ɓe so tawi jettode mabɓe ɗe jettama jaw tan hunde wulat jaw ɗum jeeyi sababu noon ɓe gulni jaw ha tenti noona ɗo wiyete 49 degré ngandi hoore wawa marde ɗuma ko hunde sattude no feewi kono kadi yimɓe muñ tan ala no watte so wona muñala kono kadi sa muñani tan mbatta ko goɗɗo ma ceerno Alassane Oumar Mbocca sen giwi to leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali to leydi Mali jagorɗo beldal jaam e kisal gendi leydi ndi woni colonel majeur Ismaila Wage waɗi rango faade sifande Alger ɗen pelle kay ɗe ganduɗa hande luural mangal ne tawe hakkude mumen e laamu ngu leydi Mali wo erima ɓen joguiɓe otoji laamu ngu kay ɗo e 15 nduɗo hen lewru avril ya taw gartiri ɗiɗon otoji kala ɗum noon ko ɓen sifande Alger tottunoɓe otoji kay mbaɗa ya garaji mumen kala nde gartirta ɗum noon ko caggal ngal luural woni CSP PSD kono ne kadi CSA CTS ko wayno ɗiɗon cate kala moni kala yo artir oto mum ko adi oɗon date so tawi kay on date yonti addani yo andu kam kala nde contrôle ngol ɓe gummini jomum ko kañuma addi hen hoore muɗum Mali Russie sifande ɗum noon ko ñande 7 lewru madilo hen ndu ɗum noon ko jagorɗo jangde towde leydi Mali moɓe mbiyata Burema Kansayi bannoɗo jillu mum to Moscou nden sifande noon ko fade banggue universitaire heblo ngarɗugo taw ko to Moscou hakkude Bamako e Moscou beele kadi ɗin étudiaji mbawa hebde gande moƴƴe kese jaaduɗe e jamanu bawɗe ɓamtude gendi leydi Mali ndi nokku biyeteɗo janka bugu opération militaire mo wanno e wallidiɓe mumen ɓen wallidiɓe noon goni wakñeren ɗum wanno ko ñande 30 lewru manduɗo hen ndu taw kadi ɗowi ɗum ɗon ko ɓen wonɓe deɓelembe mabɓe deɓelembe noon woni guide ɗowoɓeɓe ɓen goni dosso en wañoɓeɓe ɓe gari noon e guure fulɓe taw ko guure taweteɗe nder toon to nokku biyeteɗo janka bugu ɓe gari koye wuuro wiyetengo wuro wiyetengo siltonda walla mbiyen ni tan sil ene wonde tan ali kame tan samba ɗeɗo hen guure kala ɓe jani mumen ken tolno e 18 neɗɗo wasi toon fittandu muɗum sanga 9h subaka ko ala ɗum ko noon ke wona temedde taw ko daabeji 4 woni ko nawa hen kamɓe ɓe joofi ko armée leydi Mali nde armée ɗe noon kolliti ko loskoji mbaɗata hen ƴeewa ɗiɗo hen 4 so tawi wona gujjaɗi banggue goɗɗo gadda toon kono kadi wonɓe toon ɓe hewɓe kolliti ɓeɗo hen gona yimɓe wuyɓe gona kadi ni yimɓe jeeyaɓe pelle goɗɗe ɗe waɗi hen noon haala hewka no fewi holliti ɗum jayde leydi Mali Mali akti keddoto ɗen koye leydi Mali campagne haɓade ko fati Rosola woni jagorɗo cellal ɓallimo leydi Mali kamne wondi kadi e daraniɗo gueɗe diine leydi ndi ɓe jillima to noko wiyeɗo Chaba Lafia Bougou tere muɗum kamɓe noon fandarɓeɓe ko vaccine de kene tolno e million ngaji 9 taw ko suka mo Mali naajo hakkude jarowo tan e lebbi 9 ha yitenma jaro e duuɓi 14 gam haɓade oɗon ñaw poste contrôle taw koye lawol nokko mbiyata kasela hakkude muɗum e darela kasela e darla kene wona kiloji 7 hakkude muɗum e kasela taw koye nokku moɓe mbiyata kasela taw kadi koye région mo Kulikoro ɗum noon ɗiɗo kay taw ko agent o e forêt mbasi en pittali men e nguɗon jangu ɗiɗo kay wannoɓe ngun jangu kañumenne keddima hen e nguɗon jangu kono kadi ngoɗon poste kay derguitama ha laaɓi duppa taw waɗi ɗum ko ɓen joguitiɓe armée ji yanɓe hen en keeɓi télégramme ko ɓoyani ko toon to sego lawol ñono faade noko mbiyeɗo saraka toon kadi ko oto koninkoɓe gendiri ndi yaɓɓi toon pittol fettude e mabɓe en keɓani en taw ko laaɓima en gartoye oɗon kabaru so jomiraɗo haaji sen giwi to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry lundiyankoɓe leydi ndi hanki o e nder jonde mabɓe ɓe erima laamu transition woni général Mamadi Doumbouya
nde gonɗata e transition mum mo ganduɗa duuɓi tati suuɓi gasata ko capantati goo lewru décembre mo ganduɗa ƴetti lefol laamu taw koye kuddata mo jirguinno laamu mum ko Alpha Condé wonno ko hitande ujunnaje nogas e goo woni 2021 mo ganduɗa transition mum gasata ko fin hitande ndeɗo hen woni tan 31 décembre 2024 nde wo gonɗata wo artira laamu ngu e juuɗe a civil en ñalawma hanki o cour pénal mo tribunal ko fati banggue wargoji bannoɗi 2009 28 septembre hanki o udditi kono kadi nden ñawore dirtinama ha jeetati lewru nduɗo no gonɗen woni jeetati avril jeeyi sababu noon dirtinede ko avocat ji Tumba Diakité kame Moussa Dadis Camara kame Tigbaro ɓen goni ɓe garani koɓe gedduɓe oɗon cour jeeyi sababu noon ɓe kolliti wone dossier ji haɗo henna ɓe cuwa taw heɓanade ɗumen to serale wona serale wonnajo goto kañum jagga endo kanko noon wo jagguira komo moɗi ken wona capanɗe jeeɗiɗi e nayyi capsule taw ko droka o moɗi ɗum koye estomac makko e nder fulkuru makko to ko tono moftoyi ɗum caggal kay nde o fuya o waɗa échographie ko nden ɗum holliri nde ɓe mbaɗimo opére ɓe jaltini ɓe tawi toon ko ujunere temedere capanɗe jeetati gramme omo suuɗi ɗum e nder estomac makko oɗe saa noon mo tawi juuɗe tati sifti mon inde sa nanguirama toon ko fate cocaïne kasoma hayɓi ronata ko jaati tigui a ronata ɗum sengi wi to sahale wona paɗen koto leydi Côte d'Ivoire jagorɗo Ibrahima Cissé ɓuɗandirede ba Congo fodi ma riw ha laaɓa ɓen yelotoɓe taweteɓe booli Abidjan ko wona ɗum ko kadi ɓen puusoɓe puusuji ɓe mbiyata bras puus sareta tomo jiiɗa kala e balaɓe ɗe ne tekki no fewi puusata ko saretaji walla ne fooɗa ko wayno iñam walla ko wayno banana loko walla marchandise uji kono ne kadi juula balaɓe len ɓittinɓe booli ɗi holliti ɗum ɗo kala mo witto ha laaɓa fandare makko yidde yonnude Abidjan ha tenti noon ɓen yelotoɓe kala banggueji o holliti kala hen goto yo nuɗɗino iwa ɗon so iwani ko toole ittata ɗum ɗon ñalawma hanki o laamu leydi Côte d'Ivoire darni prix taw ko prix cacao ɗum noon caggal nde wonno kilo 200 mbatti ɗum kilo 300 wonande sarɗiyankoɓe PDCI RDA ɓe kolliti fandare mabɓe ko yo kilo wontu kaya 500 woni koɓe jiiɗi hen ko kilo yo wontu 500 ɗon de teska leydi Ghana Cameroun aɓe jeeyi kilo ha ujunere wona tan ɓen logguitoɓe leydi Côte d'Ivoire kañumen liggoto e doole men kono koɓe dañata ko heewani to Uganda la cour constitutionnelle riwti kuulal ngal sarɗiyankoɓe leydi ndi gonno toon ngal kuulal noon wonno e hitande mayde nde kala kay nanguiraɗo toon ko fate banggue debati gorkati walla debati walla ni gorkati walla beltortoɗo ɗum mbaɗo finasaji haalisaji wonande gorko e gorko ne gonda walla debbo e debbo ngal kuulal ngal ɓe tañño toon jomum ware walla ñaawe kadde gurdam e kaso wonande cour constitutionnel riwti ngal ɗon kuulal itti ɗum ha laaɓi ɗum ko caggal nde loni holliti neɗɗo kala ne jogui dimagu muɗum to RDC Congo ko jangu waɗi e ɓulli kanŋe taw kadi jiimi ɗin ɓulli kanŋe ko société chinois ji to nokko mbiyata maltu noon ne tawe e Mombasa waɗɗani littorim to noon waɗi ɗiɗo mbasen pittani waɗi hen noon hewɓe gañuɓe hen to Soudan ko jangu waɗi toon taw ko jangu drone nokko mbiyata atbar noon ma wonoy hedde 3 kilométre hakkude e Khartoum lamorgo leydi Soudan ke wona sappo e ɗiɗo neɗɗo mbasi en pittali mumen capanɗe tato neɗɗo gañime hen ɗum noon waɗɓe nguɗon jangu ngo mbaɗi ɗum koye ɓen ɓattiɓe armée leydi ndi laamiɓe toon to Khartoum to jolam jaɓeri Israila caggal nde waɗi frappe muɗum faaki toon to Gaza ha yoɓi pittali jeeɗiɗi taw koye fedde walloɓe jeyande to Amérique nde ɓe mbiyata World Centre mo ganduɗa Ishaga Herzog ko hoorejo leydi Israila holliti ñaguima yafuya nde ɗon fiyande ndeɓe mbaɗi nde ko wona ɗum ko noon seppoji kewɗi mbaɗi toon to Tel Aviv taw koye lamorgo leydi Israila kamɓe kay yiddeɓe ko oɗo henna biyeteɗo Netanyahu ben yaminde accata laamu oɗo guerre nde dartoto ko ɓuuri yawde ten kadi ɓe cofni no fewi wona ndeɗo henno fiyande jumre nde Israila waɗi ha yoɓi pittali
ɓen jiiɗiɗo jaaɓe pelle walloɓe ɓen gañiɓe ñawɓe tawiteɓe a toon to Gaza hakkude Iran oɗo saaha Israila ko kulhuli mawɗi joga toon ɗum ko caggal hanki o nde Israila waɗi reede mum goto fukki ɗum to Damas taw koye consul mo leydi Iran ɓe jooɓi en pittali hohoɓe mawɓe taw ko teddinaɓe Iran Hassan Nasrallah mo Hizbullah holliti en metti mawɗe no fewi kono kadi wonande Iran fodi koko yoftoto teno yoftoto kono musiri to Taiwan ko leydi yerɓi toon subaka hande o kene wona jeeɗiɗi kene fota wonde yimɓe jeenayi taw puɗɗi yiitede hen temedde jeetato neɗɗo walla ni yettima temedde jeenayi neɗɗo nana itti e nder leydi walla mbiyen koko gañi ɓen fuɗɗiɓe gañade hewɓe noon gegginama ke won joni duuɓi nogas e joyyi hono ɗo hen séisme ɓe cuwa taw teskade ɗum kordinnoro leydi Pyongyang weddima hanke o missile balistique faade hedde banggue maayo Japon holliti ɗum noon ko jagoɗɗo konu a leydi mabɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kumpital ngal min gaddanno moon kekiɗe hande oɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena